Assalamu alaikum bandiraabe musibbe teddube heediɓe rendaɓe gurdam bandiraabe fulɓe taw ko hoyniniɓe ɓuurale ɓamtare gembiɓe nede e netare sipiroɓe majjire heɓoɓe humo binnagal gam rewtude heege halkare ɓe goni teyɓe neyiɓe ɓe gona heñiɓe weñiɓe suuɗiɓe suuriɓe dariɓe dadiɓe langue frontiére dimagu yeɓoɓe en e ayawo men sengo men YouTube taw noon ko DJ Dou Titonde TV on calminama on jurama bandiraɓe ko soynotono so tawi sami foti ko hoccede holko soynotono sami hakkude foti hoccede so wona gueɗe moon keese pun ɗe gandanɗa hoorema hande gaari gam yidde findinde e tindinde e hirjinde rendo ngo ne hadirta ni yanna ne tawno hande rendo ngo ene ɗomɗa kono wiye keesam heesamagu ɗum noon so tawi en mbi noon eɗen gandi koɗo banggue laylay rendo ngo kala ɗum noon sen men o ala foof ko ɗaccata so tawi ko culture so tawi tiguirgui ha joni ko cosan walla so tawi ko diine l'islam walla so tawi ko social walla so tawi ko développement foof sen men biyeteɗo DJ Dou Titonde TV ene ari gam yidde tiguirigui ha joni addande ɗum rendo ngo kono noon sen ƴeewi laylay rendo ngo woni réseau sociaux o hande so tawi eɗen ƴeewimo no woni ni eno woori ni ene woodi avantagement gonɗo hen ene woodi kadi les inconvénients gonɗi hen haadirta ni henna ɗum noon avantagement toon to banggue Facebook e les inconvénients ma en kaal hen toon to WhatsApp aussi e les inconvénients ma en kaal hen toon to Twitter toon to Instagram walla mbiyen Viber ha e ko nandi hen Snapchat foof ma en kaal ko gandanɗa hoorema tigui rigui ha joni hol caɗele e saɗɗede wonɗa hen hol jencudi kadi ndi wawi e jibinande société o voilà so ɗum ɓenni aussi ma en gartu e fannu goɗɗo yidde andinde yimɓeɓe ko ardi aɗa naata e hunde alay saago ko ma paama hunde nde ganda hunde nde kumpitoɗa hunde nde ne puɗɗa wawde wonde e nder buddi buddi hunde nde ne tawno kala ɗo jaaɗa ene waɗi sayseɓe wonde hen ne tawno so rendo rendi ma yi hen fuyɓe ma yi hen hangaɓe ma yi hen kadi joomen hakkillaji juɓɓuɗi jumtuɗi ɗum noon eɗen gandi ko bonɓeɓe nawarta moƴƴiɓeɓe kono ko moƴƴiɓeɓe nawarta bonɓeɓe ɗo noon mbiɗen wota gaccen jiɗɗo bonde bona ballen jiɗɗo wonde wona ɓe mbiwal sababu mbimi jiɗɗo bonde o so ɗaccamo boni ma bon o bonnora jiɗɗo wonde o kono jiɗɗo wonde o so wallama woni ma wona wonna jiɗɗo bonde o tigui ɗum noon DJ Dou e Titonde TV gaari ko pour wadde relever le défi ɗum noon bandiraɓe musibɓe mbaɗe partagé mbaɗon like mbaɗon abonné ɗaccon hen commentaire uji moon koɗi mbawi wonde foof nde tawno hande ko leƴƴi goɗɗi ɗi jogui ko alay saago leñol men jogo ɗum kono noon kadi aussi application ngaji kisi ene gara ko wayno TikTok en ji jalmi ko waɗata kenga en ji kadi aussi invitation gonɗo hen o ɗum ɗon foof aussi eɗen mbawi famminde ɗemiɓe hayɓe mbawa nadde hen ɗum ɗon fuɗɓene kewide kala ko bande en puyri aɗa foti ɗayrude ɗum ne hannirta ni henna wadde noon garɗen ko yidde wadde innové garɗen ko yidde addude kesam heesamago garɗen kadi aussi ko jalɗirde ɗemgal niniwal ngal ƴeewen wadde ɗum modernisé beele eɗen mbawa tolnodade ɗo yimɓeɓe tonniɗo nde tawno hande kala ɗemgal ɓurgal jalɗude e ɗemgal gonngal keddigal ngal moɗat ngal ɗon ɗemgal ne hannirta ni henna ɗum noon DJ Dou alliance Titonde leñol fulɓe ari ko jaggodirde e mon junggo gam yoltude leñol fulɓe never die.